Macca simore ɗiɗi. Yesu jibina Bethlehem e nder leydi Yude e jamanu laamu Herod. Jom ganne en gummi funnaage ngari Yerusalem. Nde ɓe ngari ɓe mbi, holto laamɗo Yahuda en jibinaɗo joni o woni? Minen dey komin yiiɓe hoodere makko ndemin goni funnaange nde, amin ngari sujjandemo. On kabaru jiiɓi hakkille Herod kañum e Yerusalem naaɓe fof. O noddi ardiɓe yettinoɓe sadak ɓe e sariyankoɓe ɓe fof. O namni ɗumen holito almasihu o foti jibinede. Ɓe mbimo, ko Bethlehem e nder diwan Yude, gati ko annabi o winduno ko nani, an Bethlehem leydi Yuda, laaɓi a wona wuro ɓurgo jasde e gure Yuda mawɗe, gati ma gardotoɗo yaltu e ma, jogorɗo aynude Israila en yimɓe am. E nder ɗum Herod noddi joom gande en ɓe e cuuɗor, namni ɗumen. Ɓen pamnimo saha mbo hoodere nde feeñi o. Caggal mum o neliɓe Bethlehem o wiɓe, jehe kumpitoyoɗon ko faate cukalel ngel ha laaɓe ɗon. Son jiiti ngel tintine kam beele mboɗo yaha minne mi sujjana ngel. Nden ɓe nani ko lamɗo haali ko, ɓe pokkiti. Tan hoodere nde ɓe jiino nde ɓe goni funnaange nde ardiɓe. Nden nde yettima ɗo cukalel ngel woni ɗo, nde dari. Nde ɓe jii hoodere nde, ɓe jogii hen weltare mawnde. Ɓe naati nder galle. Ɓe jii cukalel ngel ina wondi e yumma mum hono Maryaama. Ɓe turi, ɓe cujjani ngel, ɓe jaltini jawdi maɓɓe. Ɓe teddiniri ngel kanŋe e cuuraawi e miir. Caggal ɗum Allah hoyɗitini ɓe woto ɓe dutto to Herod. Ɓe defti laawol gongol faade leydi maɓɓe. Nde ɓe njehi, malayika jomiraɗo feeñani Yusufa e koyɗol wi ɗum, ummo ƴettu cukalel ngel e yummum, dog kucca Misira, keɓa toon haa nde mbimami ya artu kala, ngati Herod koko jogori yiilade cukalel ngel ngam warde ɗum. Yusufa ummi, nawi cukalel ngel e yumma mum nder jamma, wonoyi Misra. O heɓi toon haandi Herod maayi. Mbele ɗum ɗo ko jomiraɗo o rewnuno e huno ko annabi o ina timma. Mi noddi ɓiyam yo yaltu Misra. Nde Herod tini joom gande en ɓe ko jamfiɓe ɗum laawi. O fawi e saha mo ɓe kalannomo o waɗi yimɓe yo mbar kala cukalel gorel jaarowel duuɓi 2 fayi less. Gongel e Bethlehem kañum e diwan mum. E on saha ɗum ɗo ko annabi Yeremi wino timmi. Luukaali nanama rama wondude bojji e kamtaaji, ko Rakel woyata ɓiɓɓe mum ronkama yo hakkille makko deej, ngati ɓe natti. Caggal nde Herod maayi, malayika jomiraɗo feeñani Yusufa Misra e nder koyɗol, wi ɗum, ummo ruttin cukalel ngel e yummum leydi Israila, sabu yinnoɓe ittude wonki maggel ɓe maayi. Yusufa ummi, nawti cukalel ngel e yumma mum leydi Israila. Kono nde o nani Arkelewus lomtima bammum hono Herod wonti lamɗo Yude, o huuli yaade toon. E nder ɗum Allah hoyɗitinimo, o yehi diwan Galile. O hoɗoyi wuro wiyetego Nazaret. Mbele ɗum ɗo ko annabaɓe ɓe mbino ina timma. Ma o wi e Nasaret naajo